Bismilla mon e nder Pulaar English. You're welcome in Pulaar English. On calminaama. So tawi ka koɗo, tinno waɗ abonné, mbaɗa activé cloche o pour so vidéo keso ari mbawa tinde. Mbaɗa j'aime. Woto njejjite waɗde partager, banndiraaɓe. What is this? Holko ɗum woni? That is a present. Ɗum ko njeynaari. It's a dress. How beautiful. Thank you. Ko wutte. Ndaw njoondam. A jaaraama. You are welcome. Bisimilla ma. And what are these? E ɗee ɗoo geɗe ko ngoni? Those are shoes. Ɗum ɗoon ko paɗe. Sa ndaari les, shoe woni ko sakiti e anglais o. Ene waɗi S baɗaaɗo e nder entre parenthèse. On S, so jokkondiri e shoe o, firti ko paɗe keewɗe. So alaa S, shoe o ɓolo, ko paɗal gootal haalata. Ko ɗum woni ko njinnoomi faaminde. On njaaraama, banndiraaɓe. Bisimilla mon e waɗde partager vidéoji men ɗi. On njaaraama no feewi e jeeɓgol, banndiraaɓe. Oɗon njejjite waɗde partager, abonné, aimé. So won ko njiɗɗa naamndaade, waɗ commentaire. Yo en njiyondir ñande wonde. Bye.